assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV on calminama on juurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere ɗum noon bandiraɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe fodde kamɓe fandare eɗen ɗo e Daka mo Madina Gounass bandiraɓe eɗen gandi eɗen gonne édition 2024 hande woni kirdal Daka eɗen gandi ceerno waɗi jaltal mum no heewi wadde ni so tawi o juuli takkusan toon to Madina Gounass o heewi ko hirdude o yaɓana ga e Daka Madina Gounass bandiraɓe ceerno yalti ko sanga 18h20 on saaha o yaɓani toon to Daka cortège o ummima toon to Daka ene wondi e dadiɓe leydi Sénégal mbaɗimo escorté haw yetti ɗo e nder Daka mo ganduɗa ko Daka Madina Gounass bandiraɓe en jii hikka waylo wayloji kewɗi mbaɗi holko tagui ɗum en jii waylo wayloji to banggue sécurité o en jii waylo wayloji to banggue gonka ka en jii waylo wayloji to banggue keewal yimɓe hikka ko jiiɗen ko eɗen mbawi wiide hayso tawi eɗen jiyanno ko wayni e wayri wadde noon mbiyen Daka hikka waɗi waylo waylo goɗɗo tawi koye édition 2024 o ko hande noon woni ñalawma mo ganduɗa Daka hirdama toon to Madina Gounass ɗo joni ɗo kaldeten ɗo Oumar Doro Kome eɗen ɗo e nder Daka tawi gonɗen koye nder caali mawkiki eɗen gandi ceerno nan natti joni joni mawo yaltu so yalti so Allah jaaɓi ma Windere TV rewide on kala ko kewata ɗo e Daka o guila fuɗɗorde ɗo e kirndol he ha ñande duwaw ɗum noon amin mbiyon yon jokku yebde Windere TV e nder windere nde ha joni eɗen jokki e nder Daka mo Madina Gounass en mbino kirndol Daka en kaali ceerno ɓoyatama yaltu joni joni huccita e bandiraɓe haɗum eɗen dardi ɗo e musidɗo men goto mo ganduɗa kañumne koko ari tawtorede Daka Madina Gounass nde hitande ujunaje 224 musidɗo Sow amin jinno hande a yi kirndol ngol a yi no wayni holko mbawɗa artande hen yimɓeɓe to banggue holno jiruɗa ngol ɗo kirndol ngol ganduɗa hikka hawri koye hitande ujunaje 224 alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e julde annabi makko sallllahu alayhi wa sallam ko adi foof ko weltare tan wodani en eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah rokku en dakade e dow jaam cakoɗen kadi e dow jaam aywa ceerno yettimo joni eɗen paadimo joni joni inchallahu taala o ara o juula futuro waɗa no wowi wadde ni yewtide e pèlerinage ji caggal ɗum pre wirde juule gueƴe hankkadi o haala kadi ko haalata ko o waɗa duwaw e nder hen noon ceerno kam nde wonno ñande foof won sifa mbo ardata ñande foof wonno ardata so tawi wayi no wowi waade inchallahu taala kadi ina eɗen jorti e moƴƴere Allah kadi enen foof ma en keeɓ kadi ko gowɗen hebde ko ɗo e Daka he a yi gummal ceerno Madina ha naati ɗo keewal yimɓe ngal ɓe ndewi hen doga ene jaara koyɗe fodde kilométre uji sappo ɗum fof ko yidde gam kadi andude moƴƴere Allah wonde ɗo nde ɗum ne kadi annene a yi ɗum a tawtorama holko kalda eyyi ɗum ko yettude Allah ceerno sifori noon ceerno kañum ko noon wayi min mi wona garɗo komi madinajo ɗo jeeyami aywa mbeɗa wondi ɗo e makko kadi te alhamdoulillahi rabbil alamin kadi won jottodiral kadi gongal hakkude men e makko jaati ko noon Allah tagarimo ɗum kadi woni ko ceerno mawɗo seedino e makko kañum so ummima tan aduna ummoto aywa soko ummade Madina ara Daka aduna ummoto soko ummade Madina yaaha Dakar aduna ummoto soko ummade Sénégal ɗo yaaha extérieur aduna ummoto ceerno kañum ko noon sifori ɗum noon mataw ko barke gonɗo e makko ko on Allah soggirta yimɓeɓe yooɓe ndewa e makko ha kamɓe kadi woda koɓe keeɓi hen min Mouhammad Siray Sow komi jangguino alqourana miñiraɗo makko biyeteɗo ceerno Abdoul Aziz ceerno duttinoɗo Makka o ko on jangguinananoɓe ɓesgu makko ko yettere Allah no fewi tan wayno wowi wade ni en ñaago Allah tan yo Allah noon men mbaɗen Daka o natiren bisimillahi rahmani rahim jaltiren mba alhamdulillahi rabbil alamin kala ko wayno Allah yo Allah jaabo yo Allah junnan men gurdam ceerno meɗen ha jota wonda e cellal kam ko miñira makko ɓe jeeya rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ɓooy ardade dental ngal ko weltare mawde tan hande wonande kirlol Daka ngol nde noon yo Allah waɗa men jaam tan inchallah kirlol Daka ne heewanno yimɓe kono hono sifa hikko ina hawni seeɗa eyyi ko dental ngal wayi noon hitande foof no Allah arde foof ko noon tan noon yiirte kadi noon jagguirte inchallahu taala en jetta Allah en jetta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama en jetta ceerno men e sikke ala Daka o mo wayi no mbo wowi wa ha elle ko hikka no jiiruɗen hikka puɗɗari hikka ndini elle imo yawta ɗo mbo wonannoɗo alhamdulillahi hande ɗum ko jimi ɗo hande neɗɗo e oto e bani adama ko jimi ɗo ko miɗo wowi ar Daka ɓuuri duuɓi 40 jofde Daka meeɗa kam luut
kono noon hikka titi no jiirumi jofde Daka nde ni kam wayri wa sabu hande jama o heɗen ɗo e dingiral jama o heewi tep hayɗo neɗɗo dari fayda heƴata jama o i wowno ko si yehi ha heede juma o wa'ani no o wayi oɗo waktu kam ko jama o heewi tep yimɓe ɓe ngari gargol moƴƴugol kadi e deyre e teyre e needi yimɓe ɓe gardi e needi kadi circulation o alhamdulillahi rabbil alamina laamu o i hen dari daragol moƴƴol gili to Madina ha Daka nde jaaɗa métre uji 50 fof a yiyat dadiɗo nde jaaɗa métre uji 50 fof a yiyat dadiɗo gili Madina Tuwal ha yetti Madina Gunayi ha yetti Daka alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah e nelaɗum eɗen ñaago Allah e nelaɗum yo Allah juutnu gurdam ceerno men en jetti Allah e nelaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam e hay hunde men gila lawol ndemin garande hay palam koye men dañani machallah Daka ko hunde moƴƴere kadi a wawa haalde moƴƴere wonde ɗo nde e mbami wi tan ko kala neɗɗo e waɗi feere ara Daka wonno Daka ko ɓeydare Daka ko ɓuural Daka ko moƴƴere ko dewal Allah ko ɗum tan woni e Daka ko sirru Allah sirlu cuuɗiɗo e peeñe foof woni Daka ni hawni kawisaji mawɗi ceerno Allah mo Seydou yo Allah yomo joɓɗi moƴƴiri nde wonno kanko darnimo l'islam o no feewi ɗum ɗo sayi ɗum ɗo kewi tan ko saabi Allah e nelaɗo sabu sakkirdani ɗum ɗo wona hunde wemde ko ara ɗo kone heewi guele leƴƴi ɗi fof ne gara ɗo hen Daka Madina Gounass en jeeyi dille ɗe puɗɗima so Daka fuɗɗima kirndol ngol waɗi hade ceerno yaltude en jiyat moni foof no ummoto foti ummato eɗen gandi ɓooyata futuru o dooka yimɓeɓe noddina futuru juule kono hade ɗum min ciftina on hikka woni duuɓi 62 ko Daka ɓami wadde woni 82e édition Daka Madina Gounass 2024 saabi ɗum Daka fuɗɗi ko 1942 ha hande 2024 wadde mbiyen duuɓi 62 tawi ko ceerno mawɗo Alhaji Mamadou Saydou Ba fuɗɗanno en nde ɗo moƴƴere Allah ɗum noon o woppidi en hen nana jokki tawi kadi fawi ɗum koye juuɗe ceerno Amadou Tijani Ba radiyallahu taala anhu mo ganduɗa moƴƴere mum e wilaya mum e peewal mum e ɓuural mum hande omono rende ɗum e julɗe eɗen mbiya yo Allah junnan en balɗe makko moƴƴinan en battane makko o ɓooya dusde en saabu eɗen gandi Daka ko nafoore ɓollere woni hen Oumar Doro Kumen nga barkeji seerande leyɗele fof e barkeji almuɗum Gounass